assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe e yeeɓiyankoɓe AYAOPN TV bisimilla moon e robinde diaydeji garandi men hannde alkamisa o 31 lewru décembre ko adi ɗum ko en jetti Allah en juule Mouhammadou Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam kukkuɗo men fartan attude ɗo hannde e weltade aussi huccidde e moɗon ko wona ɗum ko en calmini jihinaɓe en calmini seernaɓe meɗen e waliyaɓe meɗen en calmini kala dendagal hettiyanke e yeeɓiyanke AYAOPN TV kono kala subaka eɗen gara ɗo enen gondo ɗo yeti e bani men gorko e banu gorko Alassane Ndiaye aussi kadi walla mbiyen kadi gorko Mouhamadou Hounare Amadou Moussa Anne ko noon avant mbere totam konngol en mbaɗamo souhaité un joyeux anniversaire ko holliti ko hande woni anniversaire Amadou Moussa Anne gorko Mouhamadou Hounare avant mbere totam konngol mami wimo un joyeux anniversaire e oɗon dendagal hettiyankoɓe e yeeɓiyankoɓe ne mbattamo souhaité un joyeux anniversaire Amadou Moussa Anne jam walema awale jam debbo pullo awale jam jeenaba ndongo golle ma jooɗi peewi sikki ala ko salmitadema kono kadi salmini dendagal yeeɓiyankoɓe men e ko mbiɗa ko kadi en mbiya allahumma amin nde tawno weɓani wurde ha hawra e ñalawma nde jibinano koɓe mbiyata ko ñalawma tawti bandum wadde en mbiya allahumma amin e duuji maɗa sikki ala ko salminde e yeeɓiyankoɓe men ɓe ganduɗa ina jogui coftal kono kadi e pellital e bawal huccidde e meɗen e kala subaka gam yidde humpitade e oɗo plateau AYAOPN TV wideɓe kadi golle mabɓe jooɗi peewi eɗen jiiya duuji mabɓe eɗen nana en tout cas eɗen keeɓa kadi aussi hono encouragement ji mabɓe kamɓe kala wonɓe e nder kono kadi caggal leydi Sénégal sikki ala ko bismadeɓe e wideɓe hono kewɗen wiide kala subaka assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. maaleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu Amadou Moussa ko ɓuri tengtude hannde e diaydeji men hannde jeenoɓe ene jeeya ko ɓuri tengtude ene wayno sa daari sa alaɓe mbiya ko kabaru goto saabu eɗen gandi hannde ko 31 lewru décembre ko ñalawma mayirde hitande ganduɗa nde ko 2020 ɗum jeeyi sababu noon diaydeji ɗi piiɓi hannde walla mbiyen garti e ko ganduɗa ko ɓuuri ko jojjude e nde ɗo hitande tarike woni ko hannde woni ñalawma batindiɗo e nde hitande 2020 ɗum woni ko diaydeji ɗi gaari kono enen kadi ma en gartu caggal roɓiɗe men diaydeji gam etade hono etade si hono siftinde yimɓeɓe ko ɓurno ko jojjude e mantinade ɗo e dunde Afrique kono kadi e ɗo e leydi men Sénégal hande uddititen ko jayde l'observateur kono tigui nden jayde groupe Futur Média witande nde ɗo hitande ganduɗa nana maayi hande ko hitande teskade muɗum to banggue oɗo rafi coronavirus guire darorde hani e mayirde muɗum ɗum jeeyi sababu noon ɓe mbi ko ngol ɗo bindol hono 2020 l'empire du Jolof ɗin ko gudi noon wonko ɗi pirti ɓe kolliti wonde noon koto banggue société woni rendo culture fina tawa sport coftal ɓalli justice woni ñawoje hani e gueɗe kewɗe foof tan de ina wayno yiyama caɗele muɗum e nde hitande ujunnaje ɗiɗi nogas woni 2020 jayde enquête rewata hen nden ɗon jayde ari e oɗo ñalawma hannde koko yetti on ɗon fannu ɓe mbi tan de ko hitande musde mettude hamnide ha tengti to banggue mayde kono kadi e to banggue yomre ha e ko nandi hen ɓe kollitti wonde noon hono nde hitande 2020 ina wayno tan de kala ko manam so nde are yaade yonde yaadu kala kone fonno yaade kono ɗum kono ɓe mbaɗi ko narta yimɓe ganduɗa ɓe ko mawɓe keeɓi tigui hodde e jomumen e ko yetti e nde hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas nde ɗo nde gonɗen ɓe kollitti wonde noon ko hitande ganduɗa nde kay ko hitande musde wonde ɓesgu leydi Sénégal ɓe mbi noon ko ha joni ben peƴƴe mayde kay tawi ko yimɓe lolluɓe woni ko teska hen ɓe limti hen ko wayno Babacar Touré Pape Malick Sy général Mamadou Niang omo ganduɗa ko biteɗo Sayida Mariama Niass e Ibader Thiam ɓe kollitti wonde noon ko liste o de omo juuti hay nate omo ganduɗa natal mbiyano ko omo ganduɗa ko Pape Diouf en hen kono kadi eko yewiti e yo layru kono ɗi batoji ɗi ganduɗa ɗi ko immigrant en ɓurno hen wawde yiyede foof tan nde ɓe kolliti ko hitande ganduɗa nde ko wulde jaw wonande ɓesgu leydi Sénégal payen to jayde quotidien le quotidien nden ɗon ne raɓɓikini ko konngudi nde wi tan de ko battane oɗo rafi coronavirus ɓe mbi tan noon ko maudite nde ganduɗa kay ko 2020 nde hitande de ko hitande ganduɗa nde kay hawnide seeɗa kono kadi hitande musde wonande ɓesguji ɗi ɗin konngudi jajine tawi e hello nayyi ha sappo e jayde le quotidien jayde las nden ɗon raɓɓikini no jirɗon ni koye konngol dabbol e bindi ɓaleji walla mbiyen e fond ɓalejo tawi noon ko bindi daneji nde wi tan de ko 2020 année à oublié nde hitan ujunnaji ɗi nogas ko hitande ganduɗa nde fonde yejjitede ene wayno o watte caggal jeeyi sababu o noon nde wayno ko caɗele musɗe woni ko yiya e nde hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas jayde Vox Populi nden ɗon ne arti e fannu goɗɗo ɓe gaari e nde hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas kono de ngol lawol ɓe gaari koye konngudi jagorɗo tambiɗo hono gueɗe copraje leydi men Sénégal ha e ko nandi
hen ɗum ɗon noon ko artude ko yewti ko e bilan woni limorde ganduɗa ko 1000 milliards ujunere milliards e copraji CFA nannoɗo e fond force covid 19 ɓe koliti wonde noon ko jagorɗo Abdoulaye Daouda Diallo fammini hanki e yesso hono suɓaɓe dental ɓe gam etare fammindeɓe hol tanto ɗe copareji ndewi haysono tawi won e mabɓe ɓe ganduɗa ko famminteneɓe ɓe koliti wonde wasde ɗumen tigui yonede on fahma muya mbo Abdoulaye Daouda Diallo haali goɗɗum ko tawete hen ko rafi coronavirus e ñalawma hanko leydi Sénégal limi ko meeɗani limde to banggue mayɓe yimɓe jeeɗiɗo woni ko woni hawruɓe e ladial ɗum jeeyi sababu noon ɓe mbi ko record mo ganduɗa kay to banggue mayɓe e ndeɗo hitande ujunnaje 2 jande libération nden ɗon ne arti e fannu goɗɗo ko commandement woni tan yamirde ko ganduɗa ko woni jobdi ummorade e ganduɗa ɗi woni galleji presse leydi ndi ɗum jeeyi sababu noon ARTP ɓe kolliti wonde o saaha hande jopima ko wayno D-Média kono kadi e GFM wondude e Wolf kam e Sud Quotidien kam e Sud ganduɗa Sud Quotidien tigui wondude e Vibe radio kam e ngo radio witego hono Safir FM ɓe kolliti wonde noon ɗiɗo ɗe galleji kala limtade ina poti ha joni yobde ko ganduɗa ko woni nden gollorde witende ARTP. Le Soleil jayde guendire nde ari koye konngudi dabɓi oɗo subaka hande natalo mo ganduɗa ko Youssou Ndour kam e biteɗo Coumba Gawlo Seck ɗum ɗo noon ko arde e nalankagal ɗum ko caggal ha joni koɓe gototono ko ɓooyi ɗum woni koɓe dokka hanki e conseil des ministres koto banggue statut de l' artiste manam tan woni gonka on artiste to banggue golle muɗum ko wiyete code du travail ɓe koli tan wonde ɗi ɓe nannama hen on ɗon loi ene wayno lawɗinama tigui ene tawe e hello joyyi e nde jayde guendire Le Soleil. jayde stade ne jayde heewi uddude jayndeji men ko noon tigui honono kala subaka nden ɗon jayde oɗo subaka hande arti koye nate ɓiɓɓe leydi Sénégal naaɓe gam hokkirde bilan Sadio Mané Kalidou Koulibaly Edouard Mendy Idrissa Gana Gueye e Boulaye Dia ɓe koliti wonde noon ko défi mo ganduɗa kay ko défi fou noɓe mbiri wonande baloteɗgal leydi men Sénégal hitande fande nde woni 2021 woni tan holko faadi ɓe holkoɓe poti wadde manam holko ɓesgu paadi e mabɓe e nde hitande 2021 fande arde ɗum woni ko jayde dawri hande ina sifo kono ɗum ina tawe hen championnat européen ɓe koliti wonde de ko course au titre Liverpool ene wayno de kalima toon to hanki e Newcastle kono kadi Real Madrid kañumne kadi laaƴi hanki toon to nokku biteɗo Elche ina wayno hono jeenaɓa ko ɗiɗo konngudi walla mbiyen ko ndeɗo jayde stade uddiroɓe men jayde jeegoɗo subaka hande kono noon kay Amadou Moussa ko jayde stade uddata robinnoji men hono subaka kala kono noon hande wonno ko toɓɓere mbiyetene international woni bowal leydi Sénégal ko ɗum gartannoɗen kala alkames kono hande en kolliti ɓayde ko 31 décembre men gartan yeeɓiyankoɓe walla hettiyankoɓe min gartan ɗum ko yawti e 2020 walla ko heeɓi yawtude 2020 guile ko wawi yawtude hen foof ha sitti oɗo rafi gonɗo hen walla oɗo rafi garɗo guile mois de mars le 2 mars garɗo guile e Sénégal guile nden en jii ko kewi henede en jii ko yimɓeɓe goni ko yimɓe holko kaɓonto ɗum en jii kadi haare kadi waɗani hende e ɗum ɗon foof koye on mbawaten artude walla garten hitande 2020 sen mbi hitande 2020 ala foof kewani hitande 2020 sen mbi hitande 2020 en jii ko kewi henete guila subaka ha nangue muti en jii ko kewe hitande 2020 ko ɗum woni hande min gartani e international o min garta ko kewe hitande 2020 ɓayde hande ko 31 décembre en jii kadi ma président wadde discours muɗum so Allah lamɗo jaaɓi ko ɗum woni min gartan mon henete e fannu diadio e hitande 2020 ko wawno hen ko kewde walla ko heeɓi hen ko kewde Amadou Moussa an ko noon tigui Dieynaba no mbirɗa ni ko noon hitande ujunnaje 2020 jayde l' observateur arti hen ko société culture sport justice e gueɗe kewɗe ganduɗa de kañumen kala keeɓi caɗele mawɗe e sababude oɗo rafi coronavirus ndene de ko hitande ganduɗa nde jogonode ɗamaw e mbadi kuuɓal wonande leyɗele ɗe ha tengti ɗo e Sénégal kono e lebbi ɗiɗi manam tati e daroɗo ndeɗo hitande ko nden oɗo rafi coronavirus ari nde coronavirus ari noon hay goto ɗum humpani foof darima presque aduna foof darima leydi ndi darima guila e couvre feu ji ha e ko nandi hen e gueɗɗe ganduɗa ɗe ko état d' urgence ha ni e hadde yimɓe yaaha garta e ko nandi hen golle ɗe gusti caɗele ɗe keewi yimɓeɓe daari laamu ngu ene wayno tampi to banggue faggudu ndu woni e lajje donc noon foof rewɗa ɗon ko oɗo rafi coronavirus ko ɗum jeeyi sababu no mbiɗa ni haalde hen kadi siftinde yimɓeɓe ko hunde moƴƴere saabu ñande ɗiɗi lewru mars ne wayno ko nden Sénégal heeɓi kamuɗum mbaɗaɗo confirmé kamu ganduɗa o ko tigui lawɗinaɗo wonde coronavirus naati e leydi men Sénégal en ji ene reeɓa ha président waɗi déclaré ko wiyete état d' urgence kam e couvre feu gam yimɓeɓe keddo e galleji ɗi eɗen
siftoro on saha ko sanga 20h ha 6h du matin hay sinno tawi ɗo yeeso ɗo ɗum ɗon kadi dirtinanoma hono caggal muɗum ñande sappo e goho lewru mai kanko hoore leydi ndi arti kadi hollirde wonde wiyama on ɗon brosse ma duumo ɗo ha lewru septembre e nde hitande ɗum jeeyi sababu noon o wiidemo wonde yo en eto wawde wurdude e on ɗon rafi tawi ene yaadi e geste barriére uji e ko laaɗi ɗi on tumata ko guddano guddita sukaɓe dutti e duɗe ɗe yimɓe ne jokki ɗoftade kuule ɗe ha Allah waɗi hunde yeehi ha ɓeeɓi e lewru août ɓennuɗo ɗo ndu ha lewru septembre ha lewru hono octobre ha yetti novembre hunde ene ngabbita seeɗa e lewru décembre nduɗo en tout cas ko lewru record tigui ko ganduɗa ko woni kebgol hono kewidi kawuji covid 19 ha ko ɗum jeeyi sababu leydi meɗen ne wayno sumpima e oɗo deuxiéme vague mo ganduɗa hannde ene addi caɗele no fewi to banggue maaɓe to banggue kawuji hono ko wiyete réanimation to banggue hono kadi ɓen testeteɓe eɗen jiiye e rafi o wadde firti ko hitande 2020 ko hitande de tous les records en tout cas eɗen mbawi wiide ko hitande ganduɗa nde ɗeɗɗade tawi ɗiɗɗini ko ɗo rafi coronavirus haysinno tawi ko jubbande ko morlal jiire mbaɗe eɗen gandi ko foti ko haalede hitande ne heewi to banggue coftal ɓalli eɗen mbawi jubbude hen seeɗa saabu Sadio Mané ene wayno hono le 7 janvier hitande nde ɗo o hokkano ko wiyete ballon d'or africain toon to Urdaga toon to Urgada noon tawete ko toon to leydi Égypte kono kadi e fawgol hayre adande e stade de Diamniadio ko 50 000 places fof ene tawe hen ɗum ko banggue coftal balli yiide tan wiide nde fuɗɗori ko ɗamaw kono on ɗamaw sayi en tout cas nde covid 19 naati windere nde kono noon tan no mbiruɗani nde covid 19 naati nde windere nde walla naati nde e leydi meɗen le 2 mars en jii ko kewi hen ha hande no mbiruɗani état d'urgence oɗo baɗaɗo e kuule baɗanoɗe hen nde foof kono kadi ko wiide yimɓeɓe kadi ha hande nan ɗo yeti iwani ɗo yeti ha hande kadi enen kaala haala deuxiéme vague ala fof ko arani te ala fof no yimɓe jiyani yo yimɓe ɗofta kuule ɗe walla kuule biyaɗe ɗe ha hande yo yimɓe mbaɗa ganda rafi o woni mboros covid 19 won nan ɗo ha hande te iwani ɗo yeti kadi ha hande e leydi meɗen ko wiide kadi yo yimɓe gartir hakkillaji mumen ganda tigui iwani nan ɗo yeti e leydi meɗen kadi ko rentinde bandiraɓe kadi wonanta meɗen Amadou Moussa saabu en jii nan haale ha hande suwa dartade e 2020 hitande nde no wayni hamnade e mettude ala fof ko wano moƴƴiri hen fof koko dartino sen mbi économie dartima kala koko Sénégal wano moƴƴinde walla kala ko Sénégal wano dañanno walla joguino ko ene daña koye hitande 2020 nde en jii ko darti hen ko ne heewi en jii kadi ko waɗa hen ko kadi ne heewi en jii kadi hol investissement kadi mo état o waɗi hen ene heewi ha waɗi ha no feewi kadi woodi kadi en jii woodi ko bonni kadi ko heewi woodi ko dartinno ko heewi ko ɗum waɗi wiyede tan walla wiide tan yo ɓiɓɓe leydi ndi gartir hakkillaji nan ara ɓe mbi deuxiéme vague nan ara nan ɗo yeti ha hande yo gartir hakkillaji mo ganda tigui nan ɗo yeti kono noon kadi anne saɗa wawi artande amen e yo bandiraɓe gandu tigui coronavirus nan ɗo ha surtout Dieynaba haade men arde ɗum ni a haaliji joni haala faggudu te mo wi leydi wiya faggudu ko koppeje ko dañete hen to banggue liggueyaji guila e société ji mawɗi ha e ko nandi hen e golle tokose ɗe ko wiyete informel ɗum ɗon eɗen gandi leydi Sénégal hitande nde ɗo ne mbinomi ni ɗamaw jogonoɗe hen koto banggue ko wiyete hono ko wiyete ha joni PIB woni gartam leydi ndi fanno to banggue temedere kala hono jeegom ko wiyete 6% hani 7% en jii on ɗon hande pourcentage mo PIB fada e muɗum e ndeɗo hitande wayno ko 0, firti ko hay gotel ngel ene wayno heɓaki taw fof rewɗa ɗon ko ombros coronavirus no mbiɗa ni rentidi yimɓe mi sikka ko en hoɗa jamma e ñalawma en jii hanki hoore leydi ndi heccanke sani udditanno oɗo centre mo ganduɗa ko manam ko toon to fan woni holliti wonde yo yimɓeɓe miijo yo gandu hay darroɓe ne mbiya wonde oɗo rafi wodani yoɓe miijo mayoɓe hen ɓe kono kadi ɓe miijo ɓeɓe ganduɗa ko wonɓe sunare nde kono ɗum ko eɗen gandi omo ganduɗa ko ceerno Mansour Bala yo weneɗo Allah wone makko ceerno Mansour Bala mo Mbour o meeɗi haalde konngol o wi so didol didama a wiyama sa yawtingol a mayat hay sa yedditingol ɓernde nde taaro mbasa taɓade ngol ha kettoya o to banggue mbiya wona gonga kono noon wona mbiya wona gonga ha para aɗa yaha haɗa taaɓo kan haala firti ko haala jangguinka guila hanki ɗum nanɗo hande won dariɓe ne mbiya rafi o wodani ɓonnata masque ɓe goƴaka distanciation ɓe goƴaka hay hunde ɓe coɗata ɓe mbatta e hunde te ɗum ɗon aɗa andi so tawi wiyama yo rente ko ɗum foti ko rentede en tout cas eɗen guurde rafi o oɗo saaha eɗen ñaago Allah nde hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas hono mayre to banggue sifa musɗo woto ɗum wattu ñagoɗen 2021 dartoɗo janggo o koyo Allah waat hitande jaam e cellal e kisal e nden kay ɓamtare kono kadi e dendagal ha joni e kala fannu mo ƴettuɗa to banggue ɓamtare
wonande ɗemgal pular wonande leydi sénégal wonande dunde afrique wonande ko ganduɗa ko woni dendagal jokli windere nde tawi hay tan ha goto teskeraki hen ko ɗi konnguli mbaynorten en tout cas to banggue men wideɓe kamɓe kala bonne et heureuse année 2021 allahumma amin ko noon kadi mbiyirten bonne et heureuse année pour année 2021 keɓoɗo nadde janggo so Allah lamɗo jaaɓi en jii kam hitande 2020 waynima ko hande waynoto meɗen hitande darotonde en mbi hitande jaam hitande kisal hitande ɓuural ko wonno ko e 2020 yo yaaru nonete hitande jaam ara hitande kisal ara hitande ɓamtare e ɓuural ko ɗon waynitoɗen bandiraɓe ɓe en kokkiɓe aadi ha altini so Allah lamɗo jaaɓi wayde en jii janggo ko férié so Allah lamɗo jaaɓi e weekend paɗen kadi kono mamin jewnu mon no fewi kono noon internet uji ɗi e aussi oɗon yeeɓiyankoɓe hettiyankoɓe no mbiɗum mon nane tani tan mbaɗe Amadou Moussa Anne on joyeux anniversaire o wiye prospérité paix santé nde o dañata ko yiɗi ko e aduna makko en tout cas ko neɗɗo moƴƴo ko neɗɗo payidinɗo ko noon ndewraten mbaɗen remercier caméraman o woni Mansour Sow alliance Thiat e assistant makko woni Amadou Touré e calminama ɓe juurama en kokkodiri aadi altine so Allah lamɗo jaaɓi